hawa wasi ya fita anu mako wanda sosite civil en kanyu ndara nandari hen darnde tinde no fewi ambele kay ina wawa loskede ande tigi holko sabi ngo don wango o ganduɗa o ɗon suka wasi toon fitano muɗum e nder nduɗon suudu dummidu tawi ko toon to Dialang tawte koye commune mo Parumba e nder Velingara en kalat eko yewti e trafic illicite international de drogue woni oɗo drogue mo ganduɗa ko nannateɗo e nder leydi meɗen Sénégal teskama noon drogue ono natirta ni ina ɓurti oɗo saaha dimanche jawtuɗo o tan koina tolno e kiloji nogas tawi ko cocaine ko ɗum woni ko nanga to AIBD aéroport international Blaise Diagne toon to bowallaɗe diwoji ko toon tigui nanga ko ina tolno e 20 kilogramme so qimama e copperéje meɗen France CFA ma won 1 milliard pawɗo 600 millions tawi koye copperéje France CFA no mbirumi ni artane hen ko Idy Diallo ko aset sanga waktuji sappo e jeenayyi brigade spéciale mo douane aéroport international Blaise Diagne habri wonde fawi ɗiɗon kiloji nogas kilogramme taw ko cocaïne tawa ɗin kiloji gramme mbaɗano koye sahuji ene jalta leydi ndi ene paayi toon to caggal leydi to union européenne on oto jolnunoɗo on marchandise jagga ko sara nokku biyeteɗo jeune frais kamɓe douanier ɓe kolliti e lawol popoguin yabandema toon to aéroport international Blaise Diagne koye ngolɗon lawol gardiɗo ko fati e on trafic international jinno rewde gam yaltude leydi ndi fayandema caggal leydi kanko noon o sifama ko gorko jarateɗo e duuɓi capannayyi taw o jogui ko nationalité leyɗele safal on drogue jaggaɗo sara popiguin waɗɗani maayo hango ngo nogas e jeegom sac taw ko baɗɗo drogue taw foof so ɓetama e copperéje men CFA yettima milliard pawɗo ko yimɓe nayo nanga hen kamɓe duwaneɓe noon eɓe gero ha hande ɓiɓɓe leydi Sénégal nde balla duwaneɓe walla ɓen joguiɓe ko fati nden kay e kisal leydi Sénégal gam haɓade on trafic international woni caɗele ɓurɗe teskede e nder aduna o Idy Diallo golle maɗa jooɗi peewi en kalat e discours mo ganduɗa hoorejo jagorɗe Ousmane Sonko waɗini ɗum toon to grand théâtre ina wayno hewɓe garti ha hande e ñingde heɗiɗon haalaji ɗi o haali toon ina jeeya hen omo ganduɗa kañum woni Ibrahima Seck tawi noon ko coordinateur from civil kanko noon o arti tan ko ha hande e jabtade Ousmane Sonko e hollirde kanko hoorejo jagorɗe oɗo saaha darde nde o dari nde wona nde ɗon dar tigui o fonno darade oɗo saaha Sénégal naaɓe cohli ko hoorejo jagorɗo mo ganduɗa ko dentino ɓiɓɓe leydi Sénégal kono kadi hoore jagorɗo mo ganduɗa ko dolnowo ɓeɓe ganduɗa ko jayidiyankoɓe tawi noon wona tan gonowɗo ina gubbo wonde ina nappa ɓeɓe ganduɗa ko jayidiyankoɓe ɗum noon ɓeeto addudu ko jiiɓor e nder leydi meɗen Sénégal kanko mo ganduɗa ko leader section sénégalaise de transparency international wata tan ko siftinde Ousmane Sonko yo andu oɗo saaha wona lundiɗo ko kañum tigui ardi leydi ndi walla taw ina jeeya eɓe ɓe ganduɗa ko ardiɓe leydi ndi wadde noon yo hoore jagorɗo ƴewto darde nde dari nde kabaru goɗɗo ko mo ganduɗa kañum woni Alpha Diop mo ganduɗa andira ko Diop le maire kanko noon wata tan koye hollirdigui walla ni wiide o yaltat oɗon landa biyeteɗo osé l'avenir mo Aissata Tall Sall saabi ɗum noon o wi o natno e oɗon landa koye dow teddugal kono noon kay o yaltat oɗon landa e dow teddugal saabu noon guila o haali haala o mo ganduɗa kañum woni gardinoɗo Dakar Demdi kono maître Moussa Diop nde woppite o holliti guila nden ha hanndi o mo ganduɗa kañum woni Aissata Tall Sall gardiɗo lando o noƴƴettata appel aji makko kono kadi jaabata ko messuji makko ɗum ɗon saabi ni o holliti o jogoto yaltude oɗon landa yewtidino e makko ko Hammadi Ali Diallo ɗum ko caggal nde o huccodirno e jayniyankoɓe en keɗotomo kanko émission o ko Moussa Diop woni ancien directeur général Dakar Demdi ko kañum uddano e kaso avant les élections e yontande mbaɗi erali sirraɓe joolaji foof mbaɗi erali yo yimɓe mumen jala ɓe jaltintata ɓe jaltita min ƴeewi tan département de Podor o hay goto ala jaltinade e détenu ji politique ɗi omon heddi ndar min ndenduno koye plateforme goto hiire benne boko yakar gonnomi tan wadde représente Aissata Tall Sall en tant que allié muɗum ɓe mbi Diop le maire e woɗɓe wonde Binta Sada o gaare mbaɗen pointde presse mara Moussa Diop ene jaltina sa wondude ko APR sa wondude Moussa Diop sa wondude Aissata Tall Sall sa wondude Sekou Maran sa wondude Ablaye Daoud Diallo gaare nden nde mbaɗen fedde wotere mara Moussa Diop ene yalta min mbi bisimilla tawde ko wona politique sono woni no politique min ballata wonto min ɓaggui min mbaɗi créé collectif de la jeunesse du département de Podor nder hen noon ɓe mbi kam Diop le maire ministre ma woni ministre de la justice waɗma avertir kadi mbaɗa point de presse sen mbaɗi wosata haade point de presse men o yaltina Moussa min jooɗi ha dimanche ko yonti kene waɗa point de presse o yonti kene waɗa waɗmo envoyé message kadi tintinemo yo ar yo waɗ ƴewan ɗo bon fodde kadi tamoko omo heewi min suuji min gonni duuɓi kiral so waɗa kam répondre message o wonko saabi wonko tagui ɗum o waɗani réa
agir ami mbadi point de presse version pularo jaltina de télé fulbe et radio fulbe ko min halano e tumdi dina jid neldumo gila len non après no finalement wari kam bloqué e bo are ned no si leader ma yi awon ma bloqué anga ci ko gasano gasi dimo non fatta ha rive dimo non fatta ha holle lawol ha holle lawol nanu ma ko ndima ko sar yalta aussi jaltata ko ndima j'étais entré par la grande porte je vais essayer de sortir par la grande porte dum sawi Johnny Johnny, Gabriel Jumon, Jagged Lady. La page internationale. 8 heures fay hojomaaji sappo e tati en gari e dawal dido bangal kabruuji meden ciagal leydi puddorden ko ko yuti e garmi garaaji taskaadi hakkunde Ukraine leydi Ukraine e leydi Russie no wayno tuggi alkemisa garaw do be mi ganda ko jeyaabe e leydele G7 kanyum en tigi ma baaw jodaade jewtide a tawi don ko yidde ha handi e fewnidi wala mbien maxtude leydi Ukraine ciagal le ganda be polanoma no feewi hani gede kewde wi bonde ton dum non leno leydele btd g7 ma baw tigi jodade jewtide jewo holno be mbawata nanirde don corporate leydi Ukraine ngam tigi wawde fewnidi di don leydi kon non kay kul huli jogade ton ko wiete ko corruption ambere de don corporate ma baw rewde lawol no hanirte ni ko adi dum non ma bat jonde tawi ko tonto Berlin ko in tolno e ujunaje dido nedo ma baw tawtere de don jonde tawi non ko jeyabe e der leydele capanɗe jeegom ɓeɗon tigui jogori joɗande ɗon jonde gam yewtude ko yewti e mahgol ko leydi Ukraine so tawi en tugnima banque mondial ɓe kolti ko ina tolno e $500 milliards so tawi koye coppereje euro wona 486 milliards ko ɗeɗon coppereje tigui woni jonoje gam fewniddi ndiɗon leydi Ukraine ɗi ganduɗa Russie bonni ɗum ha boni ɓe kolti noon ma won guilay ballitgol mahgol ko yewti e laabi guilay pewnitgol ko yewti entreprise uji galleji liggorɗi hani e banggue kotki e ko nandi hen kabaru goɗɗo ko toon to Gaza armée Israël en kolliti ko ina tolno e yimɓe nayyo mbasi pittali mumen hayso tawi ɓe kollirani holnoɓe ɗon mbarda beele ko Palestine naɓe Hamas ko kañumen beddiɓe pettoji walla ala ɓe gartani e ɗum ɗon no handirni hen kono noon ɓe kolti kam Israël naɓe ko ina tolno e koninkoɓe mabɓe nayo keeɓi wasde pitali mumen ɗum noon ko caggal nde oɗo saaha eɗen gandi haare hakkunde Palestine e Israël ina yaare e lebbi jeetati ko noon kay to banggue Palestine ko toon noon wasɓe pitali mumen ɓuuri hewde gasi ha laaɓi kabruji caggal leydi joni joni ko Robinou Diagneji tawi jarten hen koye Abuja Kapey e Chief Aida rokotamon oɗo rubi de pes dum ko jahow ndariyow dum nono jolow yo habru ko dum addi dum ko joni ko anake diimi holko hesbi handi ay ndere majji onde gere kewde ne tenti dere jayi nde jimmen hol ngel hene gedel gotel ngel burda teskade so wana o cro de la vague mayo ko dem pejji mum kono warango mum jokkada habranno every di journal lo soleil den don dalli di ndewani lawol teskade e nder leydi men Senegal no jokki e wonay nokkuji to jofi kafuntu ko nokku boɗejo wonande den dalli e widi oye ɓe jaggiri ɗum ko barsa ma yamba kumbila ko ko nanda ko ko ma jomum jol walla foɗi ɓoyano rutuni tonto fas boyi sanasif toro mayiranoɓe ɓe gaynani sunade ha ɗo natti hen konguɗi mernoɓe joldi e ɗen ɗon laaɗi gotengal gonɗo hakkude ganum e nimsu libération adori compte de dépôt illégal pour wadde capté kon détourné crédit et on programme et bori yowdine hestitinde dudi pamo gestion 2019-2020 do tongi compte de dépôt oudoutada et indi pamo service mu ganduda kombo wadaka personnalisé pour faladi cobreji pewno de écolaji crédit baradi transféré en 2020 on compte et bi cumul de crédit milliardouji joy tabandi jenay et tati million pawdi ujinaji temeder tabandi jego en milliardouji joy tabandi jenay et tati million pawdi temeder et tabandi ujinari ekure nanaka dépenses uji ko alda e yamirore te ko kopreji ɗo wi koko mbirti tongodi ɗin crédit ji tinaɗi e ɗen nelduli en capital pour un projet pamo tartinanoɗo à 641 million 82 013 francs CFA
Omusif toro didi pital djegum milliard de subvention peono de ecolage élémentaire détournement ak cour des comptes mbo yadane odo détournement peono de dindon crédit kono tinu gol dépenses uji di njamaraka par loi de finance kono gede astuce pour haytindi den don jamiro parlementaire ko watno wato watu kono no jogori watudi ko holdum sonko mbo sidu quotidien wi dulini sababu ni jibindi dum jiandi certudi do adori konguri professeur Moussa Diaw UGB et Abdoulaye Mbow journaliste kono ko jaltal mum ngal observatoire unuri examen d'un état d'esprit wonande yogey fannu yankobi politique andubi hala kono neddagal halbi et discours sonko walfo quotidien mi halulaji neno ngumbo rombo bang yob la sol tentini dum le quotidien ari gongdini dum bo journal besbi e hori mum adori jabtibi dum mi misilaji neno ngumuro bang yob do jofi ibrahima se forum civil bi de monsieur le premier ministre rolma ko addudi peji pour walidi presse lady men l'informateur wi o wi a natti wondi lundidu kala midu hay l'info wi yimbe hewbi jabtimu dum do roki yeru anta babakar ngom abdumbo bab malik ndoure apr cierno bokum cierno alassane sal ibrahima sek kono point actu adduri mamoudou ibrakan mi ndartinen o do premier ministre hadi burtu eliman kan bo lex africa mi min jabanta neddo wada menacer jaydi yankobi wala nyaawobi mu ndjay cisse ong 3d mi wana handi presse lady men senegal ñojete e yeso lamu anta babakar ngom e cierno bokum kanyu melne pelimbu hadanen choyni mo amadou ba neddo mum jeyade e paste kanyum ne jabtim soko wiidi halobbe kalat ko sonko e jomay kono paste kon ko gongdi ko be tardi aduni anke adorde jokkundiri hakkundi sonko e presse ko gila hanki taw hande arani kono hakkudi mum e lamu makki gonnongo do sababu ko heewe e presse o jaggiri dum ko be lamu kutorto pour dawrugo kono fo hinnerimbo ko sonko gartirdu lotol mum gol andirano sahando woni lundidu wattino wadanno tonto grand théâtre e wiidi source a wonto djummi be on video mbowi jagordo lawol neldimbo no namno ko pamday odo jettotodo ko neddo paste o widum rewnudum lawol biitedo docteur Mbaye Cissé fannu yanki etude de droit comparé biido president Bassir fotiki riddudi jagordo lawol Ibrahim Ndiaye fannu yanki droit des médias mi kanyum feli ko Ousmane Sonko wadi ere eno jokki halde wiina sikki Ousmane Sonko jarana kena hala e ngallo jagorgal lawol docteur Mbaye Cissé wi ko jagordo lawol ala droit namnaade yiyande Sonko e ondon video jettotono ko jagordo lawol yo wad hen foddi mu e widi Ibrahim Ndiaye beydude hen kudum saden lamuji di njida normalement to neddo wawi jeyedi bo so wadi deli hala mbongay magistrat procureur ko lawol foti fawade douma ko wawi wandi bo ko hala mum ngaddu ko hala besbi adri president Jomay fawade pression e alhali Israel premier ministre halni budum li quotidien mi no wodi sa poy jeenay organisation aduni mbo bataki no namno ko buri yawdi ambassadeur Israel Dakar yo umudo jokkondirde ndarto teral adri leydi men Senegal toddandi mandat dubi ta e ngerdi go conseil administration mbo oyite kono source a wi ko soudu salindu jeye commission ado topitodo rewindu e jewtingu titruji kono leydeli kodade e nokkuji dendadi ngore mayi men dalilaji mumen non e wiide bureau soudu serdeji ndu institution jarani ken yaade lamu pour yubindi odo mission de contrôle kodum sabi odo hémicycle yetti pelita wasde yadude ndedo fer di lamu jetti rentoradi dum ari intérêt ko wana ko dum ha hande e wiide l'évident non namno holko sabi gi mari sanya jabani ballal ngal subabe teddubi mballita pour djouldi ko bredju tolli dey chabandi tat e tat million wonante be kambe temedere chabandi njegom e ndoybe ay grand panel mi ko subabe teddubi hebbe ballal goden gal chabandi nay ujunere djouldi taski di l'évidence wi ko lamu ngongu holno dany layaji sabi mo ko projet mbo wi ko ko huccundiri e ko gongdi ko ko djulobi taski taski mbo vox mi president Bassir yehinu yilliyadi sumbe djun kono e bergerie galle ne haw ndamiri biteedo galoya o hettutini wallidi artisanat e kalko Senegal na binde soodi jawdi didi ngodiri en gala chaban tati didi wujuneri baba ali non mabu mbedo sifto noro oto won tolngol lajo won hojungo dum non mi haado do mi sifto noro njudan jara sero rabbi mbawa banar inde radio television poulbe international mi karo morni mi duri ci fayda rokko nomon o do wi do fof walema da jodi pewi abou job gorko mo donay tareji ko dum do woni ko min tonganno on e kabruji meden subako hande o bandirabe selabe on jarama e kettugol jokke e rewndade programme radio fube international joni joni jokkanton emission modon bongal ko abou job yadude e mbayka